ورتل القرآن ترتيلا. Te njanngaa Qur'aana e deggondiral, seesa tawa ina laaɓti. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. Te ko he goonga min telliniri ɗum, kadi ko goonga tellori. E min nulaani ma so wonaa ka beltinoowo kadi jeertinoowo. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. E Qur'aana o, min peccitii ɗum ngam njanngiranaa ɗum yimɓe jam jam, kadi min tellini ɗum tellan kon. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا. Wi, ngoonɗinee ɗum walla mbaason goonɗinde, tigi ne ɓeen tottaaɓe ganndal ko adii mo, so tawii janngaama dow mumen, pukkoyoo ina tukki haa bahe mema leydi. ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا. Te mbiya, senaade woodanii joomam, nde fodoore joomam nde wonnoo gollateende. ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. E ɓe pukkoroyoo bahe, aɓe ngoya. Kadi ɗum ɓeydana ɓe kulol. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. E wii, noddee Allah, walla noddiron jurumdeero o. Kala heen nde noddirɗon, ko kanko woodani inɗe lobbe ɗe kala. Hoto ɓangin daande he njuulu ma. E hoto ñooɓnu nde. Ɗaɓɓu laawol foti ndaare hakkunde mum. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. Te wii, jettooje ngoodanii Allah, oon mo jogitaaki ɓiɗɗo, kadi woodanaani ɗum denndidiiɗo he laamu ngu. Te alanaa mo jillitiiɗo, tawi ko ngam loore. E mawnin mo kala mawningol.